Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Pini TV, en njetti Geno, en njuuli Rasul sallallahu alaihi wasallam. En ngatti e kattande makko kanko Allah subhanahu wa taala, dokkuɗo en fartaŋŋe kala aset arde fiilde yeewtere meɗen wiyeteende Paamen Pamminen. En ngatti e kattande makko no aada yaari, plateau o yeewata, so Allah Laamɗo jaɓi, enen njogii koɗo pattam lamiijo mo ngannduɗaa hoore ma ummiri en ko toon to Ɓunndu, o wiyetee ko Alassane Bocar Camara, ko kanko ardi on ɗon mouvement des jeunes engagés pour le développement de Ɓunndu. Ma en njeewtid e makko e fannuuji keewɗi, ma en njeewtid e makko fannu taariindi, kono kay ma en ngartu kadi to bannge senngo politique, nde wonnoo omo dilla e on ɗon fannu. Enen nganndi omon e on ɗon parti biyeteeɗo Osez l'Avenir. En nganndaa mbele Osez l'Avenir haa hannde ene heddii wuurde walla alaa. En tout cas, omon dilla heen nete no feewi, no feewi. Omo jogii aussi ɓile keewɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma, so Allah Laamɗo jaɓi, ene waawi maw ɓiltan en haa mbaawen faamde. Kono haade nden, enen nganndi plateau, so en ƴeewi, mon taw plateau mawɗo Abou Samba Diop ina heen. Junngam nano ga, ma en taw kadi ko Mouhamed Ndim mo ngannduɗaa hoore ma, ko kañum woni ballondiroowo e meɗen ɗo tigi rigi ɗowde yeewtere nde no haanirta ni, ngam waawde yeewtidde e Alassane Bocar Camara. Kono mawɗo Abou Samba Diop hannde addi mo ko won ko addi ko nganndanɗaa hoore ma, tabarkalla machallah, ko yettude e jaarnude hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe men, kamɓe kala teɓe ngoni subaka e kikiiɗe jamma e ñalawma, hakkillaaji maɓɓe ngoni ke meɗen, ngam vraiment yiɗde ñaantude en, alɗinde en e fendude en. Ɗum noon ma taw en mbatta so wonaa dokken konngol mawɗo Abou Samba Diop, artana en e alhaali no yaari, on sahaa mbaawen arde e koɗo meɗen mo ngannduɗaa hoore ma, kañum woni Alassane Bocar Camara. Mawɗo Abou Samba Diop, bisimilla ma. A jaaraama Abbas, mi salminiima, mi salmini caméraman en ɓe, mi salmini Camara mo ngannduɗaa na weli en hannde, sababu nde fulɓe ne njaaji, diiwanuuji ɗi fof ne njaaji. Sahaa e sahaa fof ngadde neɗɗo jeyaaɗo e diiwaan mo wonaa Fuuta. No mbaɗɗon jooni ni, addude e diiwaan Tamba o, Ferlo o, Ñaani o, Ɓunndu o, koko ɓeydata toon yiitondirde, ɗum ko anniya men no feewi. Kala ko dillata ga ina dilla e maɓɓe toon. Kadi ɗemngal ngal ko gootal. En mbeltaniima mo kanko Camara, en mbiyi bisimilla makko. Njaafoɗon yettude on e Paamen Pamminen yeewtere rewindaande no feewi, no feewi. Min njettat caméraman en ɓe, dariiɓe darnde tiiɗnde e montooɓe kamɓe fof. Mi ɓooyaani, addi mi ɗo ko nelal, yettinde nelal. Nelal ngal ko nelal musidɗo men, denɗi men, Souleymani Ndiaye, mo cuuɗi men Ciloñ, gonɗo Amérique, Kodda Bul Fonde. Eɗen njetta mo, eɗen njaarna mo no feewi. Won ko saabi mbaɗirɗen ni noon, sababu nde Aliou Dia woni sababu o hakkunde men e makko. Wiide mboɗo yeeɓa plateau ji mon ɗi, mboɗo yiɗi ko mbatton ko. Mboɗo yaade e mooɗon. Mboɗo yiɗi ñaantude ma so tawi Allahu Laamɗo jaɓi. Kadi so tawi ɗum mettaani ma, mi ñaanta ɓe njooɗotoɗaa ɓe. Mbimi ɗum ɓurani mi laabi 10. Ɗum ɓurani mi laabi 10. Wadde mi holli ɗo wutte ɓolkeefo mo ñaantirnoomi, o waddi mi e Teenoowo Jallo. O wi Abbas Sarr, Mouhamed Ndim, e Paawo mi anndaa. Baba Abou Gueye. Mi anndaa ko ɗo woni he. On ɗo wuuboto e wuro he. Gooto maɓɓe fof yo haal edde couleur mo yiɗi. Njahon to Teenoowo Jallo, Oumar Samba Jallo mo Warsaki, Teenoowo Jallo. Ko ñootoowo ŋana, ƴetton ɗon wutteeji mooɗon. Noon ko ngal ɗo nelal addi mi, yettinde ɗum, ina wayno alhaali o nani. O woni atelier Zamzam Couture, Teenoowo Jallo. Mo ngannduɗaa ko cuuɗi men Warsaki jeyaa. Eɗen nganndi nuunɗal mum, peewal teenoowo, e aadiyankaagal mum, e waawde muɗum golle. Abbas, hol eddo mo naamninoɗaa? Couleur? Bleu. Bleu. Eeyi. Mbiɗa sikki bleu o nani. Ah, machallah, machallah. Banndiraaɓe, mbiɗa sikki oɗo on njii ɗum. Donc, ko weltaade no feewi, weltanaade Souleymani Ndiaye, toon to Ciloñ. Mais également aussi ko weltanaade mo ngannduɗaa makko kañum woni Teenoowo Jallo. Donc, mbiɗa sikki aussi Ciloñnaaɓe aussi, kañum en kam ko ene ɓooyi waɗde geɗe baaɗe hono ndaniyata. Par ce que so a ƴeewi Sokhna Fama Lo. Sokhna Fatimata Isaga Hammadi, kañum ne aussi pratiquement kala ndu ummi France, par ce que so a ƴeewi hay hanki o ummi France, hein, o ari, o arti, ndo ari tan, o addani mi ko wutte. Min ha An gooto, noon ɗum ko dossier goɗɗo. Kono noon ɗum ko dossier goɗɗo, mi sikki ma. Ma ngarten. Ɗum noon ko yettude mo kanko, kamɓe Ciloñnaaɓe, vraiment e jaarnude ɓe, duwanaade ɓe. Kadi kanko Souleymani Ndiaye, amin ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydan mo haa o tinno tigi rigi, Allah ɓeydi mo. Mawɗo Abou Samba Diop. A jaaraama. Ndim, hol eddo mo naamninoɗaa couleur? Mata ko daneejo mbiyatmi, daneejo wonnoo de. Daneejo. Wutte ma nani. Zamzam Couture toujours. Oumar Samba Diallo teenoowo. O yettaama no feewi. Sikki ko oɗo edda mbinoɗaa. Machallah. Machallah. Wa. Ko kañum tigi. Yo rappe joom, ha? Machallah. Ko heddi ko Paawo. Paawo en njiyaano ɓe nganndaa ɗo woni. Hono woni huubaade. Oɗo ko wutte makko. Machallah. Mawɗo Abou Gaye. Eeyi. Oɗo ko wutte makko. Est-ce que, est-ce que. Kanko oɗo eddo suɗno. Machallah. Ɗum noon jaɓanaama. Machallah, machallah, machallah. Machallah. Donc, en njii de, hein? Machallah. C'est beau. Machallah. Donc, vraiment, yo Allah lomtine. Amin. Noon, on njaaraama. Mi yetti yeeɓiyankooɓe no feewi, paamen, paminen, e caméraman en, filmooɓe ɓe. En njetti ɓe, en njaarniima maɓɓe, en njetti Souleymane Ndiaye. Neɗɗo ne waɗan ma aan gooto, haaɗa hakkunde mon. Kono mi waɗanii ma, mi meeɗaa yiide ma, mi anndaa ma, hay foto makko mi meeɗaa yiide. Kono kadi so tawii ina wel ma, mi ñaanta ɓe njaadataa ɓe. Eskey, a jaaraama, a waɗi no Sidi Sarif, ban Mamadou e Mamoudou, ban Yumo Aysa Jalagi waɗatnoo ni. Ɗum Souleymane Ndiaye waɗi penngal makko, Sidi Sarif, kamɓe fof o ñaantat ɓe. Kala mo alaa ndimaangu o soodan ɗum, o waɗana ɗum kaɓirɗe puccu jooɗɗe, o waɗana ɗum wutte. Ma en ngartoy ñande wonde. Inchallah. Wadde Siley Ndiaye, o waɗino Sidi Mamadou Sey waɗano penngal muɗum ni. O ñaantingal ɗo penngal Pindi TV. Yo Allah junnu balɗe moƴƴe battane. Amin, amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah, on jaaraama. Ko noon tigi, mawɗo Abou Samba Diop, a jaaraama no feewi, kadi a weltanaama, a ñaaganaama Allah moƴƴere. Kono en mbeltiniima aussi mo ngannduɗaa makko kañum woni Souleymane Ndiaye. No mbiɗen ni, Ciloñ naaɓe, vraiment taw ko alaa ko yontaaɓe. Donc enen mbiyaɓe kamɓe kala ɓe njaaraama, yo Allah sellin, sembin. Aliou Dia noon woni sababu o yettaama no feewi. Aliou Dia également aussi. SDE, sa welaama mbiya. Non, ko anndeede walla Aliou Pinal e ɓamtaare. Noon, noon. Ɗum noon, inchallah, jooni jooni o en mbatta so wonaa ƴeewen taw ma en keɓ mo ngannduɗaa makko kañum woni invité meɗen. On ne aussi mbaawen jokkude e yeewtere nde no haanirta ni, yeewtere nde ngannduɗaa makko kañum woni Paamen, Pamminen. Noon, ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, no mbirunoɗen ni, en ngardi e mawɗo Abou Samba Diop haa vraiment oɗo fartaŋŋe pattam lamiiji mbo waɗani en. En njetti denndaangal jagguɓe en haa ɗum waawi laatiraade honndani en. Jooni jooni o enen njogori ɗo e plateau, enen njoddi e mo ngannduɗaa ma, no mbinoɗen ni ko kañum woni Alassane Bocar Camara. Kanko ardi on ɗon mouvement biyeteeɗo Mouvement des Jeunes Engagés pour le Développement de Bundu. Kono no mbirunoɗen ni e ngardiindi yeewtere meɗen, Mouhamed Ndim nan ɗo, hade men tottude koɗo men o konngol, ndokken Mouhamed Ndim konngol, salmindira e banndiraaɓe. Mouhamed, jam Allah waale ma, hiiri, ñalli, weeti. E Alhaji Abbas, mi salminiima. En calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe haalirde Piindi Média, walla yeeɓiyankooɓe Piindi Média e kuuɓal. Debbo e gorko, denndaangal ɗo mbaawi wonde e duunde Baaba Adama nde kala. En calminii ɓe, en njuuriima ɓe, haa ɓuri teeŋtude nde ɗo tufnde nde ngannduɗaa ko Paamen, Pamminen. En ñaagiima Allah tabaaraka wa taala nde Allah hokkata en faamde mbele mbaawen famminde ɓe. Nde tawnoo yeewtere ko noon. Aɗa haala, tawi ɓe kaaldataa ɓe ɓur ma anndu. Voilà, ɗum noon en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. En dañii weltaare kadi hannde jaɓɓaade ɗo mo ngannduɗaa ko Alassane Bocar Camara, toon to Ɓunndu Bannaaru Buubu Malick. Toon woni ɗo ɓe mbiyata ɗo gorko looti heɓi jawdi, debbo looti heɓi ŋari. Ɗum noon en calminii denndaangal Ɓunnduyankooɓe fof. Min mbeltiima kadi vraiment e jaɓɓaade ɗo ɓe ngannduɗaa ko banndiraaɓe men, ɓe ngannduɗaa ko ummiriiɓe en toon to Sénégal oriental. Ko noon, ɗum noon ko weltaare mawnde, vraiment, Alassane Bocar Camara, ko aan woni gardiiɗo on ɗon mouvement biyeteeɗo les Jeunes Engagés pour le Développement de Bundu. Ko adii adii fof, min calminiima, salminaango ma feewde e yeeɓiyankooɓe meɗen Piindi Média. Bisimilla. Eyi, ko adii fof, en njetti Allah, Geno, kanko woni jetteteeɗo. Kadi en njetti noon joom galle o, haa teeŋti noon onon waɗooɓe animé ɓe, gila e caméraman uji ɗi fof. On calminaama e kuuɓal, kadi on njettaama e liggey mo mbaɗton faayiida, kadi waawde findinde jamaanu o haa teeŋti noon e leñol ngol. Ɗum noon woni weltaare. Ko noon, ɗum noon, ɓayde woni ni en weltaare, ma taw en ngarat tan e ko yeewtere meɗen no mbirunoɗen ni naane, wonde yeewtere nde, inchallah, ma en ngar e oɗo mouvement mo ngannduɗaa hoore ma waɗaama créé, yi aduna, toon to ngannduɗaa hoore ma Ɓunndu Buubu Malick, no mawɗo Mouhamed Ndim wiiri ni jooni jooni. Ma en ngar e on ɗon mouvement, e holko woni darnde mum, e holto fayi, e holko jogori waɗde so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum noon ma en njaadin e Mouhamed Ndim, e tigi rigi, taw noon en njokkondirat heen e mo ngannduɗaa makko kañum woni Alassane Bocar Camara, gardiiɗo nden ɗon fedde. Ko adii adii fof, Alassane Camara, ko Alassane Bocar Camara, ko naamndal amen garwaniwal woni oɗo mouvement mo ngannduɗaa ma ko mouvement des jeunes engagés. Holko addi ɗum? E mande waɗa créé? Holko addi mouvement o? Hol mande mouvement o waɗa créé? Eyi, ko Ngaren ko addi ɗum nde. Parce que ko miijo ngo arata après waɗe créé. Addi ɗum noon ko yiɗde daranaade kadi diiwaan muɗum, e yiɗde ɓamtude diiwaan muɗum, e yiɗde kadi jinngande diiwaan muɗum, e yiɗde kadi diiwaan mum yaade e jamaanu. Oɗon jamaanu mo ngonɗen hannde, so tawii a saliima yaadude e jamaanu tan, ko e retard ngonɗaa. Ɗum addi nde ɗon yiyannde Mouvement des Jeunes Engagés pour le Développement de Bundu. Sen pirti ɗum noon e ɗemngal Pulaar, ene gasa wonde ko fedde renndinde sukaaɓe ɓunndunkooɓe ngam ɓamtaare Ɓunndu. Eyi, o yiyannde nde noon ko faate affaire objectif mouvement o, o darini ko faate éducation, ko faate formation, kadi ko omo doga e développement local, omo waɗi porté, woni projet Bundu Vert. Wo projet Bundu Vert noon, sen kaali ɗum, woni Ɓunndu haako ñebbe. Donc, ko huunde wonde fayida, ko ɗum toon miijo ngo ummi. E nder ɗum ɗon noon, min mbaɗi créé mouvement o hitaande 2022. 2022. Woni 2022 oɗo jawtuɗo? Jawtuɗo. Ok, ok, ok. Mbi sikki oɗo mouvement so waɗama créé 2022, en tout cas, miijo no moƴƴi. So tawi jumre alaa heen, Mouhamed Ndim, miijo ko miijo moƴƴo, soko renndinde ɓesngu muɗum, wiye e wonde, ahan, ngare enen fof ndenden yiyannde, njaaden e jamaanu, njaaden e jamaanu ngam ɓamtude diiwaan meɗen. Mbi sikki miijo aussi hay huunde ɓuran ɗum ŋarɗude. Kono kadi sen ƴeewi haa nder, tawten kadi ko mouvement keso, parce que 2022 e jooni presque ko duuɓi 4. So tawi jumre alaa heen, mbela won activité ji puɗɗiiɗi waɗeede, walla so tawi won namdal ngal njiɗɗa lombude nder, bisimilla. Est-ce que won activité ji puɗɗon waɗde hakkunde nde, 2022 feede 2024? Voilà, en mbi mouvement o déjà omo tambi ko wiyetee projet Bundu Vert. Omo jeyaa e vision, première vision mouvement o. Parce que c'est vrai, diiwaan o ene jogii caɗeele keewɗe, kono caɗeele ɗe awa mbaɗta ɗum, ndeglata ɗum par ordre de priorité, tuubakooɓe mbiyata ko ɓuri wonde urgent ko fof, ko ɗum, ko ɗon, voilà, ko ɗon puɗɗortoɗaa. Minen noon min miijii ko faati e affaire environnement, woni taareendi amen. Ko heen min ƴetti miijo pour waawde wurtinde ladde nde, waawde kadi haɓanaade cumuuji ladde e ko wayi noon, comme no soppere en, ɗum ɗo fof e moƴƴaani environnement meɗen. Kadi eɗen nganndi avancée désert o, so a ƴeewi bannge Fuuta to haa diiwaan Bakel o, presque désert o koko yaaɓani carrément e nder région mbo Tambacounda. Ɗum, il faut des campagnes de sensibilisation, il faut kadi mbaɗa heen lorngo leɗɗe, mbaɗa heen sensibiliser population o, kadi gila e cumuuji e ko wayi noon, ɓe mbaawa daranaade ɗum. Ko ɗum saabi min mbaɗi activité ji ko faati e lorngo leɗɗe. Tambi ɗum noon ko projet biyeteeɗo projet Bundu Vert, ko mouvement o tambi ɗum. Mouvement o tambi on ɗon projet biyeteeɗo Bundu Vert. Bundu Vert noon, so tawi haalaama, enen mbaawi wiide ko lorngo leɗɗe, ko ɗum woni presque priorité o, e haɗde aussi yimɓe taƴde leɗɗe ɗe, kadi haɓaade aussi ko faati e cumuuli e ko nanndi heen. Mouhamed Ndim? Eyi, mbiɗa ko Ceerno Camara, ko Bundu Vert, koye nder Bundu, Bundu koye département mbo Goudiry. So a ƴeewi walla nder diiwaan mbo Tambacounda, so tawi a ƴeewi type climat mon ko sahélien, walla soudano-sahélien. Sahélien. So a ƴeewi ko nokku mo ngannduɗaa, ko des températures ɗi ngannduɗaa maximal ko entre 40, wonande 40, 42 haa 45, woni 45 degrés. Tawaama kadi hannde leydi Sénégal, walla haa ɓuri teeŋtude nder région mbo Tambacounda, so a ƴeewi to bannge wonande ko mbiyata ko sécheresse walla ceeɗu, ko gila e mois de novembre haa mois de mai, lebbi 7 heen sahaaji haa e 8. To bannge irrégularité des précipitations, surtout to bannge Tambacounda, so a ƴeewi toɓooji ɗi ko hakkunde 400 haa 700 millimètre. Wadde ɗum so haalaama, woni koko kaalɗaa ko to bannge ko mbiyata ko, surtout baade ko type sahélien, soudano-sahélien. Wadde hannde miijotoɗen tan ko hol peeje ɗe lelneten mbele waɗde leɗɗe. Ko wiyetee ko reboisement. Hannde oɗo sahaa wadde, holko woni attaque mon gadiiɗo mo ngannduɗaa on puɗɗiima e lorngo leɗɗe ngam waawde haa jooni waawde caɗeele toɓooji ɗi, caɗeele yooro ngo walla sécheresse o, ko caɗeele leɗɗe. Holko woni attaque mon gadano? Eyi, attaque gadano ko no min cosi mouvement o, min miiji waɗde activité, mo min ngadi waɗde ko Kidira. Min mbaɗi ɗum ko wuro ne wiyee Kidira. Ko ɗo min mbaɗi première activité, première édition de reboisement. E nder on activité noon, min keɓi haaldude kalfinaaɗo affaire ndenka ladde woni eaux et forêts mo Kiddi responsable. On Sango Diouf wonno ɗon. Kadi min kaalde responsable de pôle de Bakel, woni kalfinaaɗo affaire muraille verte. Kadi on ko Harouna Ba, mais je le salue de passage. Ɓen fof min kaalde muɗum vision amen yidde waɗde reboiser. Après caggal mum, gonnoɗo Kiddi ɗo o, min puɗɗiri ko 150 légal pour wawde lor ɗum e galleji, mais o ɓeydan amen hen woni 200 légal. Ko ɗo min puɗɗiri waɗde première initiative de reboisement. On sanga min mbaɗi journée de réception des plantes. Min jaɓɓi leɗɗe ɗe, kala garnoɗo ƴetti leɗɗe tati, ɗon ha nayyi, no leɗɗe no gure mbaɗi tan, pour yaha o lori ɗum e école aji walla e juma, walla e place publique taw en wawa renede. Ko ɗo min puɗɗiri, hamin mbaɗi édition ngaji goɗɗi, min mbaɗi invité les autorités, hol arɓe tawtorede on journée, mais ha joni yoɓe ɓeydu golle aussi, parce que c'est important ko so fate environnement. C'est vrai ko affaire citoyenneté, mais ɓuri moƴƴude aussi les élus locaux kamɓene e kala secteur moɓe goni bangge environnement ene waɗa hen. Parce que kala budget ji garoji aussi bangge environnement ene waɗa hen. Donc hoto won tan woote kayitaji kono bangge gollal to ene ngakka, ɗum kadi moƴƴani e diwan. So tawi kala ko jogui gueɗal mum, dokke ɗum gueɗal mum ha timma. Donc a haali haala budget, hol jaafoɗa, wona falade konngol ma, holko wonno hen rôle RNC, parce que ɗon jogui toon réserve naturelle communautaire mo Ɓunndu. Holko wonno hen ɗo, mbare ɓe tawtino on walla? Bon, réserve communautaire du Bundu, ɓen ɓe cuwa tawtude amen, parce que woni toon aussi que ce sont d'autres projets comme la lumière. Ɓen garat, mi haalin ɗum ni émission am jawtuɗo. Ɓen garat ko e ladde he, ɓe namno mairie o walla communauté o, holto ɓe jiiɗi wadde hen pour wadde hen leɗɗe, ɓe mbawa rende ladde nde. Mais ɓe ɗon golle muɗum en ene manki yaade no feewi. Parce que a arata e nder population, dokkeɗa hen e ladde pour ha mbawa yuɓɓinde golle ma, lora leɗɗe, e leɗɗe ɗe lorɗa ɗe fof, hay gotal wurata hen. Min mbimi ni ɗum ɗon ko wayno ko happitade ladde janande, parce que leɗɗe ɗe ko ɗon, ɗon ɗe gonno. Tawete ɗon hande ɗe sen jeehi ko gonno ɗon ɗe ɗon tan. Ɗe mbanno ɗe fof ɗen maayi. Parce que entretien ala, suivi ala. Normalement, ɓe ponno wadde hen équipe, ganduɗa hoore ma, kala no fini, ene waɗa, mbaɗa associé les jeunes, quoi, les jeunes voilà, associé de, mbaɗa associé jeunes ɗi pour ha mbawa tigui liggidade e mabɓe. Mbaɗi associé, mais ene manki, parce que ɓe dokkanima responsabilité ha timmi e kaɓirɗe. Parce que sa yiyama ya reen ladde, hay tenue de travail ala, kadi a rokkaka les moyens pour wadde déplacé, kadi to mbaɗɗon reboisé, on mbaɗani clôturé, an a suusa wiide ɗum ɗo. Alors que on vous a donné des moyens pour travailler. Ce sont des milliards pour les forêts. Donc, so tawi wiyama hande on lori ɗo, mais ko journée o rek ɓe garat ɓe mbaɗa capter des images. Après, ils démontent ça. Et voilà, c'est pour vendre des images. Mais somme famille, c'est-à-dire qu'à la suivi, quoi. Voilà, à la suivi, parce que wonno ɗon Ɓunndu, parce que sa ƴeewi nokkuji kewɗi hen, enen mbaɗi leɗɗe. Ko mataw ko ndenka ka tan e soppere nde tampini ɗum. Kono so waɗama, renama ha timmi tan, e ko ɗum hande wona lorgo ngo tan. Minen lorgo o, min ɓuuri wawde wadde ɗum ko nder galleji he, école aji ɗi e jumaji ɗi. Ladde nde ko protection sohli. Alors, mais so tawi comme par exemple en gatti e premier journée mon o, a wi on mbaɗi recevoir ken tolno e 150 voire 200 arbres. Joni ɗum ɗon no gawɗon ɗum ɗo, holko woni résultat mum? Voilà, Est-ce que onon aussi waɗi suivi walla ala suivi? Voilà. Maintenant, résultat muɗum, ça a été positif, hein, parce que déjà, e nder panel uji amen hen ni, amin kewi wadde ce qu'on appelle retour. C'est-à-dire, so yi hamin mbaɗi reboisé, min mbaɗa temps, kala leɗɗe min gawno ɗe, min mbiya jomumen yo gartir ɗum e groupe he. Min ƴeewa kadi, min mbaɗa évaluation ko min dañi hen. Système de parrainage, quoi. Voilà, voilà, c'est ça. Pour wawde aussi wadde motivé ɓeɗon yimɓe, e ɗum kadi waɗi hen gartam. Parce que en ƴeewino guri kewɗe e nder Ɓunndu, gandano les arbres ombragés ji type comme ɗi jiyeten hande e nder gure mawɗe ɗe. Wonno hen tan ko leɗɗe comme no mbiyeten, amin mbiya ɗum air de pandage, ko ɗen gonno pendant l'indépendance quoi. Woni nimo, ko on tan ɓuri hewde e gure meɗen. Mais joni changement fuɗɗima, yimɓe puɗɗima artude e arbuji goɗɗi baɗɗi aussi, baɗɗi hewde nafoore e bangge meɗen. Donc, wonen oɗon journée waɗino réussir carrément parce que au début, mais caggal mum aussi min dokka hakke 2000 leggal wolde Bakel. Ɗen kadi min mbaɗi ɗum associé les associations ji gonɗi Ɓunndu ɗi, zone uji ɗi pour wawde addoyde ɗum, lorde ɗum comme diwan Kidiro, Diboli e Alhinna Bokar. Kadi min dutti, min mbaɗi aussi wuro to wiyete Samba Kolo, ɗon jeeyami ni d'ailleurs. Association élewaɓe étudiant ji mbaɗi initiative en collaboration avec mouvement o. Ɓe jeehi ɓe gaddoyi hakke kene wona 400 leggal, ɓe mbaɗi ɗum reboisé e nder wuro he, gila e jumaji he e jamaji he. E ɗum waɗini gartam. Hankkadi tam, mono kala yiɗi hankkadi tam wadde Mais on ɗon, comme par exemple 400 leggal o, est ce que ɓe jaltini ɗum ke nder 2000 leggal ngo kala? Voilà, ko ɗum, par ce que déjà, koye 2000 leggal ngal, so min dokkama ha timmi, min mbawata ko sarde ɗum e gure ɗe. Gure ɗe noon, ko no min dokkirta ɗum, ko ɓurɓe wadde engagé fof, kadi sohluɓe waɓɓe engagé, ko toon noon ligguey o yarata. Par ce que wona tan amin cuɓa wuro, par ce que par plaisir, non, non. Ko par yidde darde sukaɓe ngoɗon wuro, yidde mabɓe ɓamtare, kadi yidde environnement, kono noon min mbaɗirta activité ji amen. Ha tenti woni activité mbo min cakkiti wadde to Yuppe Hammadi ɗo, woni le 20. On aussi ko Le 20 passé. Eyyi. Eɗen jetta hen autorité ji arɓe e tawtoreɓe ɓe, surtout la jeunesse de Yuppe Hammadi. Donc, ha tenti noon, Kalidou Sako, c'est le coordonnateur. Kanko waɗata coordonné activité mouvement o e nder Yuppe ɗo. Aussi, kanko ne o yettama hen e darde makko. E autorité ji ɗi kadi hol arɓe, maire ari, kadi responsable uji des jeunes wuro ngo ari, e woɓɓe, surtout les jeunes du mouvement Bundu. Donc, ɓe ngari e keewal. Ha eɗen jetta hen aussi mawɗo meɗen ene wiye Yero Bane, on ko mawɗo dariɗo. Hay joni mi yi audio makko goto ene telli e nder mouvement he. Ombo ko jiɗɗo ladde, kadi ko ɓe daraniɓe ɗum Seno Jaral, ko wuro référence e nder Bundu. Seno Jaral, wuro ngo, kamɓe déjà, ko min mbaɗat ɗo ko fof, kamɓe mbaɗi ɗum réussir déjà. Soppere ala, jambere ala. Kadi so cumu ari, yimɓe fof ngummo. Aussi, jeune uji ɗi joni natti yaade ñippoyde cumu. Ɗum noon kadi koye caɗele meɗen. Eɗen jiiɗi ladde waɗe sauvé, mais so cumu ummima, ara ha ser wuro, ala gummotoɗo, ala jahowo. Mbiyen ko ma eaux et forêt ara, alors que kamɓe ɓe ngari ɗo ko wadde en soutenir. Donc, il faut aussi yimɓe mbaɗa changer mentalité ɗi, ganda kamɓe aroɓe ɓe wona tan arde pour aɓe mballa e mbiɗa, walla aɓe mballa koye mabɓe, mais enen mballata koye meɗen. Kamɓe so ɓe ngari ɓe janta hen liggey o ɓeydo yarude yesso. Mais holno dañirɗon, comme par exemple Fartaŋe, wawde wadde sensibiliser won certaines jeunes uji ha mbawa wadde adhéré on ɗon mouvement mo ganduɗon ma woni le mouvement des jeunes engagés pour le développement de Bundu? Comme holon stratégie, hol stratégie mo ƴettuɗon? Est ce que ko campagne walla kon joddiɓe sukaɓe walla holno, holto ndewɗon ha mbawɗon wadde convaincre ces jeunes là? Voilà, ko no mbiruɗa ni, déjà presque mi wawi wiide tu as addi réponse uji ɗiɗi ɗi fof. Min mbaɗi hen ko campagne, kadi min mbaɗi hen stratégie de communication à travers les réseaux sociaux. Woni groupe aji ɗi, par ce que hande WhatsApp uji ɗi, ɓe mballiti yimɓe. Soko tawi Abbas ne Dakar ɗo, so welama wawi fewjidde Bundunkoɓe e développement muɗum. Mais min joddima, par ce que journée mo Kidiro, min joddima e zone uji ɗi. Min mbaɗan invité aussi des autorités, zone uji ɗi min mbaɗa ɗum appelé yo ngar kawre journée o. Journée o wonat ko non seulement lorgo leɗɗe, mais aussi wonat ko journée d'échange quoi, wostindirgol miijoji e ko fate activité ji bawɗo nawde mouvement o yesso. Vraiment, kala nde min noddi, zone uji ɗi ne ngara, kadi certains responsables uji diwan o ene ngara hen. Donc, ko noon. Kono tout début est difficile, parce que au début, parfois, a yiɗan stratégie aussi a haali ɗum. Waɗino saaha, min jiɗino wadde regroupé année goto pour wadde journée o, mais affaire nde, gueɗe ɗe ɗeɓi sattude seeɗa. Mbimi joni, ɓaari fuɗɗima sattude aussi, mouvement o ala les moyens et les ressources pour addoyde leɗɗe ɗe, nawa ɗum, waɗa transport muɗum fof, nawa ɗum e guure ɗe, par ce que entre les villages, ça peut aller jusqu'à 70, 100 kilomètres. Donc, wiya ko ɓundu, wona wuuro woto. Hankkadi min mbaɗi proposé association ngaji gonɗi en pelle gonɗe e guure ɗe, zone uji ɗe, yoɓe ƴettu initiative, ɓe ngara, mouvement o ara waɗa accompagné, e joni on stratégie min goni. Min mbaɗan ciblé, après ɓe mbaɗa déclenché, minen min mbaɗa accompagné, par ce que fof noon pour ko développement o, c'est à but non lucratif. Donc, objectif o ko projet de citoyenneté pour sensibiliser et surtout pour lutter, ko haɓanade cummuji ladde e soppere. Ɗum ɗon ene tampini ɓundunkooɓe. Hannde solution kala to waawi urude ko ɗum min dartata pour ladde nde natta soppeede. Ladde nde cummuuji ɗi kadi so ngummiima, taw ñippuuji. So en ƴeewi agent hay au niveau de direction eaux et forêts mo Kidira, même pour déplacer ko problème ko motoji. Ayi, ɗum ɗo fof ne fotno jogaade ngannduɗaa hoore ma, taw ko ñippooɓe cummuuji walla citerne uji mbaɗe en place. E taw gure he, parce que aussi enen, naturellement so tawi a wonaani e daande goudron rek, geɗe keewɗe nen heen a waawata heɓde ɗum, a waawata haɓanaade ɗum. Kadi Ɓunndu wona wuro wooto, comme no Fuuta ni, e donc, so tawi mouvement waɗi ni, eɗen, objectif o moom ko yo ɓe ngar ɓe mballa diiwaan o, kadi ɓe mballa environnement o. Ministre de l'environnement, so mo heɗii kam aussi, yo anndu kam, yo ɓe mbaɗ toujours waɗde contrôlé arooɓe wiyooɓe ene mbaɗa, ngannduɗaa hoore ma pelle ko faati e environnement, alors ko activité o hikka ko ndunngu ari, hay gooto waɗaani toon ɗum ɗo activité mantini ɗum, comme no mouvement o. Et pourtant, ils ont des milliards, alors que le mouvement, min mbaɗata ko des participations volontaires. O e adda 200, o e adda 400, min ndenndina ɗum, min cooda heen ndiyam. Déjà, baɗo accueillir o, ko on waɗata presque ko dépense uji keewɗi kañum waɗata en charge. Aɗa anndi ɗum ɗo fof ko yiɗde tan diiwaan o ɓamto. Alors que s'il y a des autorités aussi, kamɓe yo ɓe ɓeydu doole maɓɓe, parce que ko waɗte ɗo ko fof ko nafoore diiwaan o. Mohamed? Eyi, monsieur Camara haali to bannge ko wiyetee ko cumuuji e soppere. Eɗen nganndi, so a ƴeewi nder région mbo Tambacounda, département Bakel ɓuri loraade no feewi, ɓuri waɗde impacté, surtout ko wayno, so a ƴeewi hannde ko wayno Tamba, Koupentoum, e ɗon ɗo ngannduɗaa ko Goudiri. Mboɗo sikki enregistrement, rapport jawtuɗo o, on keɓi ko abbi e 430 cas to bannge cumuuji. Hedde 337 700 hectares ko ngannduɗaa ɗum koko sumi haa roy royti. Ɓe mbima sa waɗaama ɓeto, so ƴeewaama, hedde million ŋaaji 4 tonnes to bannge biomasse, ɗum ɗoon yaadi e ko wiyetee ko cumuuji. Sen mbi biomasse, tonne de biomasse, ɗum ɗo noon ko ɗum puɗanteeji leɗɗe ɗe ngannduɗaa won ko ɗum nafata. Parce que so a ƴeewi forte croissance to bannge ngaynaaka, ɗum mbiyata ko élevage, même ni agriculture e nder Tamba, eɗen nganndi ko huunde wonde fayida no feewi. Ne waɗi toon représenté no feewi, surtout to bannge ngaynaaka. Impact économique ko ene abbo e 490 e ko fawi milliard e koppareeje men franc CFA. Waɗde ɗum ɗoon ko ɗum ngalu. Hannde oɗo sahaa, hol peeje ɗe, ko goonga, eɓena miijo ko fatunoo e des tapis herbacés. Mbele onon ne ɗum oɗon miijo ɗum? Hannde oɗo sahaa, a haali to bannge waɗde copte sukaaɓe ɓe, ƴeewde kala wuro, association ji ɗi, mbele mbaɗon ɓe copte, ɓe njokkondira e mon, ɓe ngona toon des relais. Kono hannde oɗo sahaa, holko, so tawi on ngonat des policiers de l'environnement, mbiyami to bannge taarindi ndi, hol sensibilisation mon to ɓurɗon waɗde misé, surtout jokkondirde e laamu leydi Sénégal, mbele haɓaade ɗum ɗo, sibu ko ngalu ngonɗen e pertude Sénégal fof toon to Tambacounda. Mbasen yejjitde kadi ko nokku mo ngannduɗaa ene remo hortol, ko mbiyata ko coton. Donc, en njii on usine mo ngannduɗaa ko gonɗo toon to Tambacounda. Hol peeje mon ɗe lelnuɗon hannde oɗo sahaa, stratégie mbele haɓaade cumuuji leɗɗe, kono kadi men ngartu e soppere leɗɗe nde? Voilà. A haali hol stratégie mo min njogii pour haɓaade cumuuji ladde e ko wayi noon kadi, surtout noon ko faati affaire oɗon programme. Wonande aussi dirigeant ji walla laamu ngu, holno waɗirta haa waawa wallude yimɓe. Haɓaade nde, déjà, ene waɗi e nder Ɓunndu zone uji baɗɗi engagé. Hay mawɓe woɓɓe engagé. Woɓɓe pinanta subaka tan, nawata ɗum ladde rek ko waɗde contrôlé. E baɗo contrôlé ladde, so tawi a semmbinaaka aussi, tu es en danger. Parce que fof waawi heɓde ma heen. Bien sûr. Parce que manda son tini no hol problème gooto banno toon ko wayno noon. Eaux et forêts ne yaade agent muɗum. Après ɓe njehi ladde, mais finalement, il est trahi par un qui, et puis voilà. Donc, joomum yana, et puis haa balle mum ngitta heen sababu nden kala tawi. Donc ɗum ɗon fof, so a yii amin ndewe eaux et forêts he, Amin kaalna ɓe pour haa ɓe mbaawa semmbinde. Kadi min pour waɗde ɗum ɗoon, min winndi projet gooto wiyetee ko projet pour protection des ressources du Bundu, woni des ressources naturelles quoi. Ɗoon jooni ko waɗde comité chaque village, waɗee des coordonnateurs, waɗooɓe alerte e ko bannge communication, ɓe aussi il y aura des comités des femmes. Parce que aussi rewɓe kamɓe ne, kala ko faati e développement, so ɓe ngarii heen tan yahat quoi, parce que debbo Allah waɗi so tawii naati e huunde rek, geɗe keewɗe ene Allah waawi addude heen ɓamtaare. Ɗum noon kadi en mbaɗa passage, eɗen calmina rewɓe Ɓunndunkooɓe fof ko faati e ɗum ɗoon, yo ɓe tinno, aɓe tinni kadi pour bannge environnement. Oɗon stratégie noon ko bannge, amin ɓuri yiɗde noon eaux et forêts mo kalfinaaɗo diiwaan o, woni diiwaan Kidira o, diiwaan Bakel, Goudiry, ɗoon haa Tamba. Kamɓe fof min mbaɗa rencontre dental, min kaala caɗeele ladde nde, kadi min kaala heen holno min poti waɗde. Woɓɓe ene pari, wonaa njoɓdi, wonaa he batte, sababude tan yo ladde nde ɓamtu. Ɓeen déjà ndokki konngol mum en. So mbaɗaama comité ji he, ils sont prêts à œuvrer pour l'association, pour le développement. Donc, maanaam minen déjà, la population est derrière. Ɗon jooni min so mi faami, c'est-à-dire onon ɓurɗon yiɗde ko une étroite collaboration, maanaam jokkondiral taw ko laaɓtungal cer hakkunde mon e eaux et forêts. Ɓe mbaawa kadi semmbinde won certaines, so mbaɗi créé certaines comités ji, taw ɓe mbaawa semmbinde ɗumen, ɓe ndokka ɗumen doole, de telle sorte kañumen aussi mbaawa hisnude e ladde nde. Nde wonnoo ladde nde, no Mouhamed wi ni, ngaluuji keewɗi ina perta toon, parce que so a ƴeewi cumuli ɗi ko nawata ko, ko ñaamata ko, walla ko bonnata ko, gila to bannge kulloñ haa to bannge yimɓe dariiɓe, e geɗe mbaɗe noon, e ko pertinata ko nokku o, vraiment ina waawi rewde laawol. Kono noon, ɗum fof kadi, so a ƴeewi ɗum kadi, en général, ko wayno comme cumuli ɗi, c'est vrai, ko ɗum hoddirooji Allah, mais ko ɓuri ko heen heewde kadi ko yimɓe kadi mbaɗata ɗum. Parce que est-ce que ɗum aussi, est-ce que oɗon miijo e yewtidde yimɓe, ngannduɗon ɗumen, aan jahoowo e ladde, aɗa jogoo kuɗol ma cigarette, aɗa, walla aɗa huɓɓa ɗum ɗooji ma, aɗa wona noon poɗɗa waɗde, walla hoɗɓe sera huɗooji keewɗi, alaa e sago ndema nokkuuji men, mbaɗa pare-feu ji haa mbaawa dañde ko ngannduɗaa hoore ma, so cuɓu, hay so ɗo sumi, taw so arii ɗo tan, huunde waawata daraade. Est-ce que ɗum aussi onon joue heen? Parce que ɗum aussi naamndii ko sensibilisation mawɗo. Oui, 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 non, effectivement, ko kaalɗaa ko ne woodi, parce que ko wayno noon, parce que mawɗo gooto wiyatno, a haali haala hoddirooji, o wiyatno hoddirooji keewɗi noon keewi yande ko ɗum ɗo, ko belsindiiɗo, koye belsindiiɗo heewi yande. Ɗum saabi kadi, eɗen mbiya tan, bannge oɗo stratégie mo kaalɗaa, woɓɓe e nder Ɓunndu ene mbaɗa noon, parce que mi yii des bonnes volontés mbaɗa des pare-feu, mbaɗa pare-feu ji e nder diiwaan muɗum, hay so tawii ngalaa moyen, mais mbaɗa quelques hectares walla e nder ladde he pour nayi keɓa to ngoori, taw so cumuuji ngarii, e mbaɗa heen. Kadi ko wiyetee cum purtu ko, kadi woɓɓe, eɗen nganndi enen kam, toujours naturellement ko wonɓe e nder gure dow fof, ene wiyee cum purtu woni cum mo ngaɗoɗaa waɗde départ o, pour so tawii jeenguluuji ngarii to huɗo heewi, ustoto quoi. Parce que a suman huɗo ko gila début, wona celɓi en e ko wayi noon, ɗum so a sumii ɗum, so yehii haa ceeɗu wuli, hay so cumu mawɗo arii, déjà, ɗeɓata wayde comme no pare-feu ni, ma kal jeynge, kadi jeynge so arii heen heewataa doole quoi. Donc ɗum ɗo fof ce sont des stratégies. Hay mouvement o yiɗino waɗde quelques hectares de pare-feu, yehi haa haalde vraiment tracteur et pour waɗde ɗum. Mais malheureusement, on vit avec des cotisations volontaires et aussi on saanga carte ɗe amin mbanno stand-by taw pour, parce que parfois yimɓe aussi pour haa cooda carte hay ɗum waawa waɗde certains projets ɗi njiɗɗa waɗde juste pour des cartes, mais il faut avoir des partenaires solides. Maintenant ɗon kam ko muusi men seeɗa tan ko halfinaaɓe arɓe waɗɓe des projets au niveau de Bundu, alors ko cumu ɓe meeɗa tawtere ɗum, ɓe meeɗa waɗde des activités de sensibilisation pour faate cumu, ɓe mballitani aussi population o pour waawde haɓaade cumu. Alors que kamɓe ko ɓe mbaɗi heen fof ko journée de reboisement rek, ɓe mbayniima, hay gooto yiyata ɓe. Ɓe ngarti ɗoon fof ko ndungu, ndungu haa ndungu noon reenaani ladde. Ladde reenetee ko ceeɗu, parce que ndungu hay so ko a duppi yahata. Ceeɗu noon so naati ko ɗoon, kono noon a woppataa kadi haa ceeɗu yetto mbiya aɗa reena cumu. Ko gila e jooni mbaawa toon waɗde heblooji, après njooɗoɗon, njewtiɗon, kadi autorité ji ɗi aussi mbakkilo. Grande Muraille Verte, même ko faate ɗum ɗoon, Mi waɗi contacté à plusieurs reprises. Malheureusement, l'administration sénégalaise ene leeli geɗe, ene gasa wonde ni kala ko ɓe mbaɗata ko maɓe cuɓano koye maɓɓe. Ko kamɓe ɓe ndarata par ordre de priorité, mais par ordre d'intérêt wondiri. Parce que ɗum kadi ene manki pour wawde haɓanade diwan. Ɗum noon, diwan so yiɗi haɓanade, wonɓe diwan ɓe, alɗuɓe diwan ɓe, jogiiɓe jawdi ɓe, yo jaranɓe wadde heen haa alhaali o, haa so ƴettude des volontaires, so yi haa a sembinaama, a rokkaama des badges, a wiyaama ko aan woni ɗo responsable de contrôle et de suivi. Ɗeen pelle no ngonnoo heen, mais yehii ɗe mbelsindaama. Hankadi aɗa anndi so diwan yi haa fuɗɗiima faggaade jawdi, ko wonɓe e nder diwan ɓe koye mumen, kamɓe puɗɗotoo waɗde, parce que koɗo no yiiruma fof ko noon, noon aussi, kañum ne jogirto comportement e joom galle o, hein. Ok. Donc, ko noon. D'accord. Mohamed, est-ce que Eyi, bon, min mbaɗa anndi keddotoomi ko ɗo bannge leɗɗe ɗe. A haali jooni, anndi région mo Tambacounda ko région mo ngannduɗaa, so a ƴeewi ko ɓuri ko heewde ƴulɓe ko toon ummoto, ko mbiyata ko ɓeen ɓe ngannduɗaa ko dillooɓe charbonnage, wonande feƴƴere leɗɗe ɗe ngam hoƴde ƴulɓe, waawde yeeyde ɗum, hay so tawii joomumen ne keɓa des permis mbele mbaawa addude ɗum e ko wayi noon. Eɗen nganndi ɗum kadi ene jeyaa ko ɓuri waɗde propulsé wonande cumuuji ɗi. Geɗel gonngel ngel ko juumooɓe ɓe, wonande ƴeewooɓe ko wayno njuumri en, miel en e ko wayi noon. Donc ɗum ɗoon ko ɗum no mbiɗa ni ene naamndi hare. Ko goonga, laamu ngu, so a ƴeewi eaux et forêts toon, won hare nde haɓetee heen, kono no mbiɗa ni, manquement ji ne ngoodi. So a ƴeewi kadi hannde to bannge réserve uji men, wayno parc de Niokolo-Koba nan toon, ko wayno Jambour nan toon. Hol darnde mon tigi, darnde mon tigi hakkunde mon jokkondirde e laamu ngu, mbele vraiment waawde haɓaade surtout koƴgol ƴulɓe ngol taw ne rewne laawol, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko waañooɓe, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko juumooɓe njuumri. Eɗen nganndi ko ɓee ɗoo kam ko teska ko ɓuri addude caɗeele to bannge cumuuji toon to diiwaan mo Tambacounda. Oui, oui, bon, aɗa anndi so tawii a haali laamu ngu tan, ko kamɓe mbaɗata autorisé. Ko kadi kamɓe mbaɗata permettre. Kamɓe mbaɗata, kaɗata, kamɓe dokkata laawol, a jamirat. Aɗa anndi so yi haa rokkaama permis de coupe, ɗoon hankadi caɗeele mbaɗi. Ay, kono noon ne jogii kadi sartuuji ɗi joomum foti rewde. Voilà. Mais souvent, mo mbiyata waɗe coupe o, a rewata e makko. Ma certains contrôle uji goɗɗi a waawaa waɗde e makko. Parce que a rokkii mo yo soppu leɗɗe 10, walla yo ittu leɗɗe joorɗe. Normalement, hay leggal keccal fotaani soppeede. Leɗɗe joorɗe tan foti soppeede. Eyi, oɗon bannge aussi, bannge Tamba o, so a ƴeewi, e ko takki Tamba ko fof, presque leɗɗe muɗum koko ngasi. O gasi, ouais. La plupart même, ko woɓɓe nani heen, wonaa hay diiwaan ɗo heen, waɗooɓe charbon ɓe fof ɓuri heewde heen. Ko banndiraaɓe men ummiiɓe au niveau de la Guinée e ko wayi noon. Ko ɓeen keewi. Eyi, voilà, donc banndiraaɓe men ummiiɓe Guinée e ko wayi noon, ene koɗi heen, walla ɗum ɗo ko ɓeen ɓuri waawde liggaade heen. Eyi, kadi bannge charbon, eɗen nganndi région de Tamba ene waɗa ɗum produire haa no haanirta ni. E heddi noon, so a ƴeewi, haadi tan noon ko bannge Tamba o haa telli seeɗa Koccari en. E ɗum ɗo, kono à partir de Goudiry hannde tan, ɗoon a yiyata ɗoon yeeyooɓe ƴulɓe, parce que toon déjà, à partir de Goudiry haa fayi Kidira, Goudiry, ɗoon haa Bakel, toon ladde muɗum kam, bannge ƴulɓe o, toon koko waɗa, reedu ko côté Koupentoum, Tamba, Malem Hodar, fayi dow. Maintenant, ga noon ko ɗum Tamba, diiwaan Tamba o noon, a ari Koupentoum, ɗum ɗo fof. So a ƴeewi presque ladde mum gasi, hein. So wonaa parc Tamba moom, so wonaa parc o, presque ɗum ɗon. Bannge saɗa fayi Madina Gounass o aussi, ene waɗi ladde haa no haanirta ni. Ɗum ɗon fof no mbirumi naane ni tan, ko laamu ngu ko noon. So tawi a itti leggal, aɗa foti wattude ɗon leggal. Mais ɓe mbaɗaani des grandes campagnes, woni campagne uji mawɗi, taw waawa waɗde mobiliser jeune uji, taw mbaawa loroyde ɗum ladde. So ɓe ngarii souvent, ko ɓe mbaɗat ɗum ko un peu folklore. Hay journée de reboisement oɗo baɗɗo le 9 jawtuɗo o, woni mois d'août, anndi en wonno journée de l'arbre. Ko e nder région de Tamba, ko commune Sinthiou Fils waɗi ɗum accueillir quoi. E maintenant, no ɓe mbaɗi ɗum accueillir après la journée, après une journée, haa jooni presque a nantaani toon goɗɗum ni. Mais pourtant, cette journée rek, ko ɓe mbaɗi heen ko rek, en termes d'investissement, pour waɗde investir journée o rek, ça peut couvrir presque une partie de commune o fof, waɗde ɗum reboiser. C'est, parfois aussi, no ngollirten ni, ene haawni. Ko aran mbaɗa activité, loi heen seenuji, mbaɗa heen fof. Voilà, folklore o heewa, mais gollal ngal famɗa. Ɗum nawata diiwaan yeeso. Journée de l'arbre so waɗaama, normalement hay ministre o foti arde, o fota arde costume walla waɗi ɗum ɗo, foti arde ko tenue de sport e ɗum ɗo. Parce que ɗum woni exemple quoi. So tawi aɗa waɗa huunde, il faut kolla exemple o. Mais ce sont les beaux discours, après so gasi, population heddo e caɗeele muɗum. So to ministre ara ha e nder diiwaan, gouverneur ara, préfet, sous-préfet ara, mais au finish, après, derrière, hay batte ala, hein. Même une subvention, même pas les associations, parfois, voilà. Et c'est grave. Alors, so tawi ko mbaɗa min gummi ɗon, parce que mbi sikki ɓooyata jalten nden ɗon toɓɓere. Woni, quelles sont, holɗin woni activité ji muɗon ɗi ngannduɗon ma à l'avenir, manam ɗo e aroyde, holko jogoɗon fawde sur la table pour vraiment wawde ƴellitde kadi le mouvement des jeunes engagés pour le développement de Boundou? Sen kaali environnement, en ngartan baŋnge éducation, parce que eɗen ndilla e programme woni enseignant entrepreneur pour wawde waɗde école aji ɗi, des jardin aji, des micro jardinage quoi, pour waɗe heen, wawa jogaade les cantines scolaires. Aɗa anndi parfois sukaaɓe ne ngara école, ils n'ont pas les moyens pour so mbaɗi récréation, ngala ko ñaami e ko wayi noon. Mais so waɗaama micro jardin, ɗum école o jogiima, waɗi jardin, waɗi cantine, micro jardin, on waawi waɗde dépensé avec aussi aide parents d'élèves uji ɗi. Ɗum ɗo fof ma moƴƴe cantine he. Ɗum parce que mi yii des projets comme ça, même dans le Fouta, hein. Waɗɓe ɗum réussir, des partenaires, ɓen ngari mballi population haa mbaɗi réussir ko faati e ɗum ɗon. Ɗon noon, min njiɗi ko kala to collège woni walla école élémentaire, min ndokke toon espace, avec, min mbaɗa, min liggido e chef d'établissement walla directeur d'école o pour élève ɓe njanngine ce qu'on appelle aussi éducation environnementale. Parce que caɗeele ɗe fof ke njannginaani ɗum école. Parce que cukalel so jannginaama gila no famɗi, haalnaama ko woni environnement, nafoore muɗum, e kadi holno toppitirte so mawni, eɗen mbaawi heɓde sens, so ari waasa soppude ladde nde, kadi faaman geɗe keewɗe. Ko noon. Donc, ene jeyaa e programme uji amen pour waawde yuɓɓin ɗum ɗon. Kala école to woni e nder Ɓunndu, min ƴeewa waɗde ɗon, min mbaɗa accompagné pour waɗe ɗum ɗo des micro jardinage, pour waɗe des cultures maraîchers, gila e suppome en e ko wayi noon, des salades walla des parcelles de tomates et tout ça. Kadi aussi waɗe arbre uji ngannduɗaa hoore ma, comme les papayes et tout. Ɗum ɗon fof ene jeyaa e programme mo min njiɗi waɗde, à l'avenir quoi. À l'avenir quoi. Mohamed, vous avez une question? Eyyi, bon, mataw ɗon ko no yantude makko waɗde sensibilisé no yini tan. Surtout en jetti heen rewɓe Goudiri-naaɓe, vraiment e regroupement maɓɓe ɓe ngannduɗaa ko ngam waɗde ko mbiyata ko régénération des forestières. Régénération forestière, ɓe ngannduɗaa ko ɓe ƴetti ngawka leɗɗe, surtout ɗe ngannduɗaa ko leɗɗe ɓesnooje, ko wayno limon, ko wayno mango, ko wayno baobab e ko way noon. En njii vraiment e ballal ko wayno Corena, kañum ne ko ONG mo ngannduɗaa ne darii to nokkuuji mon to. Mboɗo sikki tan hannde o sahaa no mbiɗa ni, darnde nde foti wonde ko wallu surtout ɓesnguuji Sénégal fof mbaawa reboisement, ngawka leɗɗe kan tawnoo ko huunde nde ngannduɗaa hannde ko ɗum tan waawata yaltinde en e caɗeele ɗe ngonɗen ɗe, changement climatique. Changement climatique noon koko saabotoo ko to bannge baɗe mum ene hulɓinii no feewi. En njii ko ɓooyaani ko kabaruuji ɗi ngannduɗaa ko oɗo mo ngannduɗaa ko phénomène El Niño, ene jogori ummaade to bannge dowlaaji Europe, artude gaa ni e nokkuuji men he. Tawi ko keneeli ɗi ngannduɗaa ko keewɗi doole, mo hono mum mataw en meeɗaa ɗum yiide, walla hay so eɗen njiya ɗum heewaani, wondata koye poussière e hennduuji ɗi ngannduɗaa ko ɗum ittata leɗɗe, ɗuggitta leɗɗe, ɗum kadi addata caɗeele changement climatique. Waɗde waawata safrude ɗum tan ko mbele yimɓe ɓe mbaawa toppitaade ngawka leɗɗe. Donc ɗum ɗoon ne kadi aussi ko huunde nde poɗɗen wattude hakkille, no mbiɗen ni, waawde kadi semmbinde on e darnde nde ɗon nden, tawnoo ko ɗum waawata wonde sababu tan mbele mbaawen dañde toɓo, mbaawen kadi dañde ko wiyetee ko huɗo, jawdi men wuura, enen yimɓe ɓe kadi mbaawen wuurde, nde tawnoo neɗɗo waawaa wuurde ɗoon ɗo alaa leggal, nde tawnoo ko ɓe mbiyata ko neɗɗo e leggal punda. doyen. Ko noon, neɗɗo e leggal Punda, so tawi en duttima e commune Sinthiou Fissa, ko toon woni commune ma, je pense. Alors, elle won caɗele teskaɗe toon, ko wayno surtout pont uji en, ganduɗa hoore ma ene kuppi ya garta hakkude yimɓe, ɗum aussi holno gurɗon ɗum, taw noon no ɓuuri ɗumen? Wayi kono no mbiruɗa ni, ene diwan commune mo Sinthiou Fissa, ene waɗa hen des pistes, piste uji ɗi noon, ene waɗi calluɗi mbaɗanoɗi pont uji. E nder ɗiɗon calluɗi noon, ɗi bonino gila rawane, après noon ɓe fuɗɗa fenitede hen seeɗa. Kono noon gila e mbadi ni golle ɗe jarani yesso, par ce que gonga ni en gona des techniciens, en gona des architectes en pont, walla ko wayi noon. Mais eɗen gandi kam golle pewɗe so tawi waɗama tan, Sa fawi tan anda sa fawi tan anda ɗum ɗo. Ɗum ɗo gila fuɗɗo he, yimɓe gandi ɗum ɗo ala to yumtata. E nder ɗum ɗon, pont uji ɗi ɓeydi ko caɗele. Caɗele ɗe noon, so tawi a waɗi pont, kadi pont o towani, ndiyam so ari, addata ko nduñuji. Ɗum addata wamoji mawɗi, après naate guese. Hewɓe ene mbanno pépinière uji ñomoko e takko calluɗi. Ɗum fof yeehi. Hay min hooram, j'avais fait des alvéoles, hein. Ko mbeɗa wanno reboiser et tout des gaines pour wadde préparer campagne de reboisement. Mais fof yeehi lawol gotol. Donc, ɗum ɗo fof saabi ko pont uji ɗi pewani. En même temps kadi, kala to pont wonno e nder commune de Sinthiou Fissa presque fusi. Sa ummima Sinthiou Fissa, a rewi Gurel Paté Mbaye ɗon, hakkude mum ɗon e Sakho. Fof cangol gongol ɗon ngol boni. Kadi sa ɓenni ɗon hakkude Gunjuru e Samba Kolo, natirde Samba Kolo, cangol nan ɗon, ngol aussi ngol boni, kadi ngol pont uji fof taƴodiri. Mais est-ce que vous avez des images pour vraiment nous, parce que hunde aussi haalde ɗum tan en weeɓi, mais si vous avez des images aussi pour waɗa illustrer aussi, Absolument, il y a des images, vraiment so tawi a haali hunde, so tawi kadi a foyni tellement, nden ɓurta andude ɗum ɗo no woodi walla woodani quoi. Voilà, nous avons des images, hein, des images, voilà. Taw ko ganduɗa wonde ɗum wawi fawde taw aɗa wawi fawde hen. Ganda ɗum ɗo koko boni quoi. Ganda ɗum ɗo kam koko boni. Déjà hay image uji même gila ceeɗu mboɗo jogui, hein. Déjà e pont uji ɗi no mbirumami en taƴi gila ceeɗu. Ɗum fof mbiɗa jogui ha e nder ndungu he, ɗi ɓeydi ko bonde. Joni hay so ka yiiɗi yaade en, comme no Goudiri en walla Kidiri en, walla hay malade ɓuuri ni mettude ko comme poste de santé mbo Samba Kolo. Hande so mbo, kala mbo sellani toon pour addude ɗum Kidiri walla Goudiri ko caɗele kewɗe. Par ce que jomum a wawa rewde pont, kadi pont so boni ɓeyto ko bonnude, hay lawol dewtonogol ngol. Par ce que, a waɗi ɗo lawol, a bonni guese, ɗum fof ɓuuri mus noon. Guese bonnama, ndewnama lawol, lawol moƴƴani. Noon so tawi ɓe mbawa fendude pont o, yo ɓe guittu ko ɓe mbanno ɗon borom guese en, ɓaade ɓe mbaɗani ɓe dédommagé, ɓe kepta guese mabɓe, walla ɓe penna laabi ɗi, kadi population o. Kadi dédommagé o noon, il faut ma en gartu hen, kono noon on ko fannu goɗɗo quoi, inchallah. Mais banggue pont uji ɗi kam, soko tawi kalfinaɗo affaire, ko fati e materi walla guila e laabi, yo andu kam commune mo Sinthiou Fissa hande, pont uji muɗum hay goto fewani hen, kadi ko caɗele kewɗe population o woni e muɗum, ha tenti noon so ɓe cellani hen walla yiɓɓe aussi jogade, joguiɓe haaju e nder, diwanuji keddi ɗi mbawa yadirde ha no hannirta ni. Hande économie o fof dari, par ce que so lawol ala, économie daroto. So économie darima, yimɓe koye caɗele guurata. Donc oɗo saaha caɗele ɗe ene ɓurti. Machallah. Mouhamed Ndim, enen payi e kanko suku ko o woni Ceerno Alassane Bocar Camara. Omo dilla to banggue politique. Banggue politique mo dillata noon, e le omo dilla e on ɗon parti biyeteɗo Oser l'Avenir. Ko, bon, hojomaji ɗi kewani, kono on va faire un briefing mo gandanɗa hoore ma, vraiment ma en mbaw leɓtinande bandiraɓe holko wurtuma e Oser Avenir, par ce que Oser Avenir, est ce que ene woodi ha joni walla? Eyyi, Abbas, Oser Avenir, eɗen gandi arde ɗum ko présidente meɗen, Maître Aissata Tall. E voilà, donc, ko kanko woni présidente parti o. Kadi eɗen gandi darde makko e politique, eɗen gandi darde makko e social, eɗen gandi darde makko e démocratie, eɗen gandi darde makko e ko fate diplomatie. Ko debbo dariɗo aussi, o daranaki rek, diwan makko to jeeyaɗo Podor, mais omo darini Sénégal foof. Hannde so a yii Assemblée nationale Sénégal ene rokka hurum seeɗa ko sababude makko, parce que so en ƴeewi député ji gonɗi e nder pouvoir ɗi fof, ko mataw ko population juumi tan addi, waɗira, addi mandat ko duuñu mandat hollum e cuusa wiide noon. Mohamed, omon tooña, omon tooña. Non, mi tooñay. Hankadi min ngannda to ngummi tan, ngari njante e golle meɗen. Donc, ko no mbirum ni, Maître Aïssata Tall, ko aɗa anndi enen en ndewata e neɗɗo sababude yidde intérêt politique woɓɓe nen heen, mais ko vision. Vision mbo jogii o noon, ko vision de développement. Aussi, c'est une femme engagée, ko avocate gannduɗo aussi neɗɗo fodde muɗum. Parce que neɗɗo sa annda fodde muɗum, a wawata rokkude ɗum ko yiɗi ko. Neɗɗo sa annda fodde muɗum, ko foti dañde ko, a wawata feccude ɗum e banndiraaɓe. Hannde sa yii population ne tampi, kamɓe ardiiɓe, posuji maɓɓe tekki, kono noon population ene waɗa souffrir. Hannde ko mbiyeten leydi ndi welani, welani, Diomaye haalata ɗum, ɓe wondi ɓe kaalata ɗum. Donc, mbeɗa sikki ko laamaɓe tan. Jofɗa Diomaye, mara Diomaye tan kay woni ɗum, pourquoi jofɗa Diomaye? Non, Diomaye, mi jofaaki Diomaye, Diomaye joofi hoore mum. Parce que ko mbino ko fof, ɓe mbaɗani ɗum. Koni Mohamed wona Diomaye wonde. Ala, ala, Mohamed waɗani politique. Mohamed kañum waɗani politique. Voilà. Mohamed, bisimilla. Eyi, Oser l'Avenir hannde ɓurɗon ɓattade ko Alliance pour la République. Voilà. Hannde actuellement, yimɓe fof ene nganndi nguurndam APR. C'est vrai kon ngarti opposition. Aan ngonɗa koto bannge Goudiri, ko aan mataw woni toon point focal Oser l'Avenir. Hannde ngonɗen koye à l'approche des élections locales, hay so tawii daw o waɗaaka fixé taw. Hol darnde nder ɗon toon, to bannge des perspectives politiques locales? Voilà, donc, a haali Mi annda noon, jooni kam, aɗa anndi élection locale so faandiima mo kalɗa fof wiyatma ko mi jiɗɗo wonde maire. Anne koye maɓɓe njeyɗa walla? Voilà. Aɗa anndi ko mbiɗa yewtidanno neɗɗam gooto, mbimi, yimɓe mono kala men, ko mi jiɗɗo wonde. Adama yiɗde wonde, il faut timma wonde. Eyi, parce que so tawi huunde timmani, colel acca mbawa mbaɗa moƴƴina. Eyi, colli fof mbawi mbaɗi moƴƴini. Ɗum noon, eɗen nganndi ɗum ɗo ko toon paɗen. E kadi so yi ha population ma sohlima, il faut daroɗa, parce que mbeɗen mbinomi nane ni tan, so tawi a waɗani politique tan, ma politique waɗe. Kadi so politique waɗima, nafatama. Ko mbaɗata politique ɓurata heewandema nafoore, e heewana nafoore diwan ma, ɓuri wasde waɗde ɗum quoi. E kono mbirum ni, holko jiɗa waɗde, holko jiɗata gollude, so tawi a rokkaka autorité, parce que pouvoir ko jogade yamirore. Pouvoir ko jogade décision. Ɗum fof sa, ɗum ɗon noon ko ma gona e laamu, ko ma jogoɗa poste de responsabilité, mbawa gollude ɗum, mbawa wallude diwan ma. Hande hayso ko mi yiɗi wallude, eɗen nganndi ko to doolam tolni fof ko ɗon. Mais hannde so tawi mbeɗa, en dokkama poste de responsabilité walla ko wayi noon, eɗen mbaawi waɗde utiliser, voilà, en mbiyata des ressources de l'État, mais les biens publics, c'est pour le public. Donc, pour waawde ligganaade diwanuuji meɗen hannde, en ƴeewi Sénégal, kalto kala laamiiɓe, en mbiyan ko koye mum en lammini, hein, parce que Mais ɗon jooni, c'est comme par exemple, an jooni, so mi nani kaalta ko, c'est comme si maire mon o dal ma taw waɗani haydara, njiɗɗon ko arde on ƴetton pouvoir o, ngonnon ɗon mbele mon ngollan ɓesngu Sinthiou Fissa. Si je comprends ko ɗum. Oui, bon, aɗa anndi enen, maire uji meɗen, la plupart du temps, ko maire uji tan ngarata ko par funtude, mais pas par jogaade ɗum les moyens e jogaade ɗum vision. Ko nande tan, mais bon, ya ardo e wuro, ya ardo e commune kaari walla ko wayi noon, mais tawa ngala hay aucun projet. Parce que hay caɗeele meɗen me fof ko ɗum. Parce que a wonta e mairie, kene wona cinq mandat courɗo, tawa ala fof ko mbaɗɗa heen ko matindi ko fate développement commune. Ɗum ɗon aussi, population wawa ittudemo ɗon, mais mono kala nden jaggi kartal muɗum ene fadi le jour J pour wawde hollude lawol ngol. Kadi ko population jogii doole, ko kamɓe mbaɗat ɗo mo mbela, e no ɓe mbelira, e voilà. Donc, ɗum ene waɗa yaakaare, inchallahu, mo liggay kam, hankkadam foti tan ko luɓde liggotooɓe mbaawa liggaade alhaali o. Parce que promesse uji o rokkuno population ɗi fof yiyaaka, kadi population vraiment ko déception. Comme no régime Sonko no wiruno ene waɗira Sénégal ni, c'est pareil. Donc, c'est la même chose. Haala heewi, golle ngala. Non, non, c'est haala heewi, golle ngala. Je pense que so tawi en paami, e yewtere men nde ene hollita wonde Alassane Bocar Camara, président mouvement des jeunes engagés, hay so tawi mouvement o ko mouvement apolitique, omon dilla to bannge politique, to bannge Oser l'Avenir, ko candidat sur, inchallahu rabbi, so Allahu lamɗo jaɓi, e suɓngooji paaɗi, ngam vraiment ƴettude mairie o, so tawi mi faami ko noon. Voilà, encore précision, comme no mbiruɗa ni, mouvement c'est apolitique, ko fati environnement, développement. Mais bannge to Oser Avenir o, amin jogii fedde wiyeteende Jam e Kisal. Ko nden yaari bannge, nden tambi ko fati affaire politique fof. Kadi enen ngardi ɗum, ko fati kala ko fati politique e ɗum ɗon. Donc vision meɗen ko élection locale garowo, inchallah, ma en namno population de commune mbo Sinthiou Fissa, so ɓe njiɗi changement, kadi so ɓe njiɗi ngannda hoore ma, momtude gonɗi maɓɓe hannde ɓe ngoni woyde ɗi, caɗeele e janfooji ɗi ɓe mbaɗanoo ɗi, e kadi ko faate affaire promesse uji ɗi mbaɗaaka tenir, promesse uji ɓurɗi waɗde facile. Eɗen nganndi les reboisements, ce sont des affaires des associations, mais so mairie waawa waɗde ɗum hay assuré, vraiment, je pense que o alaa place jooɗaade toon quoi. Ko noon, ɗum noon émission men gasi haa laaɓi cer. Je pense que je vais vous priver presque pratiquement mbayniigu parce que, Eyyi, doyen, ko mataw pulaar wiyata ko laane heewi ko fof mboɗo salmina heɗira en. Donc vraiment ko weltanaade mo e darnde nde o dari wonde mo acteur de développement local surtout. Darnde nde o dari ngam waawde haɓaade caɗeele ɗe ngannduɗaa ko ɗum woni hannde ko yimɓe kaɓoto, surtout to bannge caɗeele climatique, soppere leɗɗe, hay ko wayi noon, nde tawnoo ko huunde nde ngannduɗaa ene tampini en no feewi. Ko yettude mo, yettude musidɗo men mo ngannduɗaa ko Ablaye Dembélé, toon to France, jooɗiiɗo to, jeyaaɗo to Seeno Yuppe. Seeno Yuppe, koro mon to ina. Ɓunndu ko nokku mo ngannduɗaa ko min mo njiɗmi e ɓerndam no feewi. Kadi ko gure ɗe meeɗaa yahde, kono ɗe njiɗmi mbaɗmi e ɓerndam. Wayno Senndebu en, wayno sama Konta e sama Yiɗe, sama Ñaame, Gaawu en. Vraiment ko gure ɗe ngannduɗaa ne ndewintoɗen, hay so tawii en meeɗaa yahde, walla en mbirtoto tan. Donc vraiment ko weltanaade mo e yiide kadi darnde nde ndareɗaa nde, emin mbaɗ ma heen encouragé. A jaaraama. Ko noon, en tant que jeune, donc je pense que, dernier mot, parce que le temps est fini complètement. Dernier mot, ko adii fof mboɗo waɗa on remercier, surtout professionnalisme moɗon, e darnde moɗon, e waawde jinngande leñol ngol, e waawde jinngande aussi diwnuuji ɗi. E hannde on mbaɗataake présenté nder Sénégal, golle moɗon ene njiya partout, surtout au niveau de la diaspora. C'est un passage aussi de remercier diaspora Ɓunndu fof, e Ɓunndunkooɓe, gila les imams et tout, yo ɓe nganndu ma min mbaɗ jonnde mawnde, waawde yewtidde ngartam diiwaan o, e ko faate ɓamtaare diiwaan o fof. Aussi, eɗen calmina présidente men, woni Maître Aissata Tall. Inchallahu, kadi Ɓunndunkooɓe ene padi mo, kanko no rokki konngol makko, inchallahu, ma waɗ toon tournée, o waawa yiindirde e banndiraaɓe, o salmindira e muɗum, kadi ɓe mbaawa wostondirde miijooji, ɗum ɗo fof. Noon ko eɗen njetta denndaangal liggotooɓe ɗo, gila e caméraman uji ɗi, haa e kalfinaaɗo galle o, haa e onon, Abbas Njim, onon fof on njettaama, kadi golle mooɗon njiyaama, kadi ene paamni, kadi eɗen ñaagi Allah tan nde Allah rokkata en ko nafata en tawo e ɓamtaare. Amin ya rabbal alamin. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, gasi haa laaɓi cer. Ko nganndanɗaa hoore ma ko kañum woni yewtere meɗen nde cekkunoɗen e banndiraaɗo men tedduɗo Alassane Bocar Camara, président on ɗon mouvement des jeunes engagés pour le développement de Boundou. Enen ñaagonoo mo Allah tan, ndo Allah semmbinta mo, sellina mo. Kala ko woni e dow mum taw Allah ene newna mo. Enen eero aussi ɓesngu ɗi yo ketto mo. En tout cas, c'est un jeune, il est engagé, omo sohli commune o. E mbela Allah taw ma ɓeen paam. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yewtere men Paamen Paamin en gasi haa laaɓi cer. Dokkindiren aadi aset paaɗo so Allah Laamɗo jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.